أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. صلاة يرفع الله بها الهمة، ويكشف بها الغمة، ويعز بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Hannde alat 16 lewru Ramadana, hijira Annabiijo meeɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallama, diga Makka yahugo Madina, 1446, yaadoore be 16 lewru tataɓru, miladiya danyeego Annabi Isa, 2026, e 25. En ɗon fassira deftere Allah teddunde, en ɗon nder suurawol Baqara, en puɗɗino haa ayaare keenya, "Wa atimul hajja wal umrata lillahi." En fuɗɗi fassirgo nde, en timminaay, wakkati waɗi. En fuɗɗitiran diga haa dow maare. Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، ومن لم يجد فصيام ثلاثة أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضري المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. Jawmiraawo wi'i, "Wa atimmu, timmine, alhajja, hijju, wal umrata, e umra lillahi, ngam Allah. Fa in uhsirtum, to on kaɗaama, wa atimmu alhajja wal umrata, fa in uhsirtum famastaysara, ɗum ko hoyani on, min alhadyi, iɓgo e hadiya. Famastaysara min alhadyi, wa man lam yajid fa siyamu salasati ayyamin fil hajj, wa atimmu alhajja wal umrata lillah, fa in uhsirtum famastaysara min alhadyi, wa la tahliqu, to laɓe, ru'usakum, ko'e mooɗon, hatta yablugha alhadyu, haa hadiya yotta, mahillahu, nokkuure hirsuki nga, ko loojuki nga. Fa idha amintum, to on kolɗini, faman tamatta'a, ko mo waɗi tamattu, bil umrati, e hijju, e umra, ila alhajji, faaki e hijju, famastaysara, ɗum ko hoyani mo, min alhadyi, iɓgo e hadiya. Faman lam yajid, mo heɓaay, fa siyamu, o suuma, Salasati ayyamin, ñalɗe tati, fil hajji, ha hijju, wa sab'atin, ñalɗe jeeɗiɗi, idha raja'tum, to on ngarti. Tilka, bolwa ɗum ɗo, zalika, bolwa ɗum ɗo, liman lam yakun ahluhu hadiri al masjid al haram. Bolwa ɗum ɗo fuu, ɗum laatani on mo yimɓe maako wala ha nanta wuro Makka. Wattaqullaha, kule Allah, wa'lamu, annde, anna Allaha, anndu Jawmiraawo, shadidul iqabi, o saato yangadajo. Nder fassurgo aaya ɗo keenya, en bolli haala wa atimmul hajja wal umrata lillahi. En mbi moodiɓɓe tafsir ɓe ngaɗi konnguli ha aayaare ɗo, ko nde jippi ha hitaandere jeeɗiɗaɓre na, ko kuma nde jippi hitaandere jeeneɓre wakkati hijju. To, ha yahuɓe dow nde jippi hitaande jeegoore, haala hijju haɗɗo jeeɗiɗaɓre, haala hijju wari ɗo maatina mu'mini en, mana Jawmiraawo ɗo wanna ɓe albishir, bana ɓe ɗo yaha umra jotta ɗo, ɓe tammi ɓe yahan hijju bo. To ɓe yahi, nda kuuɗe hijju bo no woni. Ha wi ɓe ɗe jippi hitaandere jeeneɓre bo, to ɗo bo, nane ma hitaandere jeeneɓre ko nden diina fuu muɗum warti, mana Jaziratul Arabi fuu warti ɗum diina Islama on, ɓe pat maɓɓe ɓe kawti dow diina ngoota, jotta ka ɓe ɗo yaha waɗa sha'irullahi on. To en wino, wa atimmul hajja wal umrata lillahi, fa in usirtum, famastaysara min al hadi, to ha on kaɗama. Haɗuki ɗo, haɗeki ɗo en wi ɗon none ɗiɗi, woodi ɓe nyawu haɗata, woodi bo ɓe konne en faddata haɗa. To ɓe nyawu haɗata, ko ɓe konne en haɗata, ɗum fuu majum ɗum huunde woore on. Nder majum en mbi, famastaysara min al hadi, deydey ko heyani ɓe fuu daga to hadiyawa. Woɓɓe nder moodiɓɓe ɓe mbi, a, to ha o faddama, o haɗama yahuki, o yahayi to hadiyawa man, sey o reena wakkati o heɓi no o yahirta fuu, o yaha, o yaha waɗa hadiyawa man ha Makka. Woɓɓe nder moodiɓɓe ɓe njehi, a'a, o yerɓa hadiyawa maako ka yaha. Woɓɓe bo mbi, a'a, ha o fadda man ɗo, to laaɓani mo, o heɓata ko o yotta wuro Makka ni, sey o waɗa ba Annabijo sallallahu alaihi wasallam waɗi, sey o nanta o looja hadiyaji maako, ko o hirsa, o dakto. To. Nden, fa in usirtum famastaysara min al hadi, Jawmiraawo wi, wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al hadiyu mahilla. Mana to goɗɗo harmini be nanta umra, bana han ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ɓe shiryani umra Hudaybiya jotta ɗo, ko kuma a harminani hijju, to fa a anda a laɓatako. Ko waɗi Jawmiraawo wolwi haala laɓol haɗɗo, to ay goɗɗo to o harmini, o harminani kujeji ɗuɗɗi. To goɗɗo harminani hijju, ko o harminani umra, to kujeji ɗuɗɗi o harminani. Nder maaji o watta urdi, o ɓornatako limse nyotaɗe, o helnyata peɗeli maako, o warantako iyalu maako. Irin maaji, irin maaji ɗi ɗon ɗi ɗuɗɗi, ɗi o harmani. Amma Jawmiraawo sey wolwi haala laɓol tan, ngam ɗume? Ngaliban goɗɗo to gaasa ɗuɗani mo, o maran haaje laɓugo, ko kuma to dotti ɗuuɗi ha hoore maako, o maran haaje o laɓa ka. To kanjum Jawmiraawo wiyata, "Wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadyu mahilla." Mana to ɓe laɓa, ko kuma to ɓe dakto, sey to ɓe yotti nokkuure loojugo hadiyaji maɓɓe. Mana sey to ɓe yotti ha nokkuure mahilla ɗo, ha nokkuure ɗum hirsata hadiyaji, kanjum wonte Mina. Sey to ɓe waɗi kuuɗe umra maɓɓe, ɓe timmini. En wino umra be hijju ɗum kuuje gotel on, amma ko sendi ɗi, umra kanjum tongiraka wakkatiyel ha nder lebbi 12, amma hijju tongirama wakkatiyel ayyinangel, ba en bolli kenya, ha zamanuru ayyinandu, nden bo ha nokkure ayyinande, kanjum on sendi ɗi. To amma fuu ɗum hunde woore on. Ha hijju, ɓaawo harmingo, ɗawafu ɗon be nanta sayu muɗum, nden wuqufu ɗon. Amma umra, harmingo ɗon, ɗawafu ɗon wondi be sayu muɗum, amma nanta wala wuqufu, mana wala darugo Arfa, kanjum on sendi ɗi. To haɗo nokkure hirsugo hadiyaji, kanjum on woni Mina. Kanjum, "Wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadyu mahilla." Non sey Joomiraawo wi'ata, "Man kana minkum maridan aw bihi adan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk." Faman kana, ko mo laati, minkum, nder moɗon, maridan, o nyawɗo, aw bihi adan min ra'sihi, ko kuma o woodi torra ngotka feere ɗo haa hoore maako. Moodiɓɓe tafsiru vi aare ɗo nde jippi dow sahaabooji bi'eteeɗo ɗo Ka'ab ibn Ujrata. O laati, o wi ɓe efti mo, ɓe waddi haa Annabiijo o nyawɗo. Ɓe ɗo karbini. Nden ɓe efti mo, ɓe waddi haa Annabiijo sallallahu alaihi wasallama. Nde ɓe waddi mo haa Annabiijo, sey Annabiijo yi tendi ɗo rufa haa hoore maako. Ay kin hoore maako waɗi dotti. To ɗo on Annabiijo sallallahu alaihi wasallama sey umri mo o laɓa. Wi mo, "A ɗo mari hadiyawa na?" O wi o wala hadiyawa. Sey wi mo, "To laɓu." Umri mo o laɓa, wi mo to o suuma nyalɗe tati, ko kuma o nyamna miskin'en jeego. Kala miskinjo gooto fu reeta sa'ewal, kanjum on woni sa'eje tati. Ɗo sey ɗum laati hanko Ka'ab ibn Ujrata, sey o waɗi gootel nder maaji. Sey o wi'ata ayaare ɗo nde jippi haa dow maako hanko tan, khassatan, nden bo dow ummaatoore julɓe fuu muɗum ammatan. Sey ɗi laati ɗi ɗon nder mafakhiruji maako ɗi o jurortirta ɓaawo Annabiijo sallallahu alaihi wasallam. To, haa ɗo kanjum waɗi sanadi ayaare ɗo be ayaaje ɗiɗi ɗe en jangata yeeso ɗo. Kanjum waɗi woɓɓe nder moodiɓɓe tafsir ɓe mbi'a ayaaje ɗe ɗo kanje ɗe jippaayi haa hitaande jeeɗiɗaɓre, ɗe jippi haa nanta hitaande jeenaɓre haa hajjatul wada'i. Ngam to a laari, ɗi fuu maaji sha'airul hajji mai timmiɗi haa maaji. Kala ko waɗete pat waɗi haa maaji timmiɗi. To nden farliɗingo hijju bo jippi nanta haa ayaare suratu Ali Imrana to, haa nokkuure, "Walillahi ala nnasi hajjul bayti," ko "hijjul bayti liman istata'a ilayhi sabila." Totton on farilla hijju waɗi. To kanjum on wi, bana moodiɓɓe senditi ɓe ɗiɗi, a'a, ayaare ɗo ko nde wari dow ɗum albishir on, izanun nde ɗo hokka ɓe habaru nda ko tammi warugo, ko kuma a'a, nde wari haa hitaande jeenaɓre man, amma ɓe ngari ɓe kawti ɗe be nanta ayaaje jippuɗe ɗe haa nanta Hudaybiya, Umratul Qada'i, ngam siyaqu ayaaje man yaada be laata maanaaji ayaaje man yaada. To kanjum hanko Ka'ab ibn Ujrata sey o wi ngam maako ayaare ɗo jippi. To sey moodiɓɓe hoosi ka haɗɗo, to goɗɗo dalila waɗi o timminaayi umra maako, ko hijju maako o daktoto, ko o laɓi, ko kuma kuduuje waɗi haa hoore maako, laɓugo nangi mo, to kanjum on nda cottudi ndi o watta man, fidiya ka o watta. Fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusukin. Fa fidyatun, o waɗa fidiya, kanjum maana o waɗa mbattudi ko cottudi, min siyamin, iwgo e suumaye, o suuma nyalɗe tati, ba en mbiɗo, aw sadaqatin, ko kuma o waɗa sadaka, o nyamna miskin'en, ba en mbiɗo, aw nusukin, ko kuma o hirsa, o waɗa dewal. Dewal, ay ɗum hirsuki on haɗɗo ni, amma sey Jawmiraawo woliri ɗum dow dewal. To kanjum moodiɓɓe wi, ko waɗi ɓe mbi nusuku haa nokkuure ɗo, ɗum hirsol on, nden ɓe wi nusuku ngam dalila kamɓe Araɓɓe, ɓe laatino ɓe ɗo waɗira ibaada be nanta hirsango labbi maaji, labbi maɓɓe. Kala ko ɓe hirsata pat ɓe hirsan be innde lawru. To ɓe waɗan ibadaaji maɓɓe, ko a'a ɓe ngaɗan hijju maɓɓe, ko ɓe ngaɗan umra maɓɓe fuu, to ɓe wari hirsugo, ɓe hirsanan labbi maɓɓe. To kanjum on Jawmiraawo sey wolwiri hirsugo haa nokkuure ɗo dow nusuku. To non Jawmiraawo wi, "Fa iza amintum," to on kolɗinake. To haɗɗo holli en, "Fa in usirtum," hatto. To on kaɗaama ɗo, haɗɗo bo Jawmiraawo wi, "Fa iza amintum," holli en lallay haɗeeki ki konne'en. Maana a taski a dillan hijju, ko a dillan a waɗa umra maaɗa, nden sey konne'en fali ma, warti a heɓay a yahi. A arti a harmini, a yottaay. To kanjum on, "Faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi." Jawmiraawo wi to goɗɗo waɗi tamattu'u, hijjoore nane ma hijjooje ɗon noone tati ɗe ngoni. Woodi hijjoore ɗon nde ifraadu, woodi hijjoore ɗon nde qiraanu, woodi hijjoore ɗon nde tamattu'u. To haɗɗo Jawmiraawo wi to a waɗi tamattu'u, maana a hijjiri hijjoore tamattu'u. Ɗume woni tamattu'u? A arta a harmina umra. To a waɗi umra maaɗa a timmini, sey a dakto. a laaɓa, a lorna limse maɗa, a warana yimɓe maɗa, a waɗani shaniji maɗa fuu. Nden to nyalɗe hijju wari, a ɗo a harmanana hijju. Ɗo on woni tamattu. To hande ha maɓɓe, nder sahabo en, sey ɓe njahi geɓe ɗiɗi. Woodi woɓɓe feere ɓe ɗo laara tamattu waɗataake sam, sey to goɗɗo faddama. Ngam ha maɓɓe no ɗum woni, a waɗi tamattu, a wari, a arti a harminani hijju be umra, nden ɓe faddima, dalilaji faddima ko konne en ko nyawu, a heɓay a yotti ha nanta nyalɗe hijju saali. To nden a yotti Makka, to a yotti, sey a dattana umra maɗa, sey a jooɗa ha wuro Makka man, a reena sey to mawri waɗi, ta a hoota ha yimɓe maɗa. A reena sey to mawri waɗi, nden nyalɗe hijju lori, nden a lora a harminana hijju. To ɗo on woni tamattu ha maɓɓe. To sey woɓɓe nder sahaba en, irin Sayyidina Umar be Sayyidina Usmanu, hamɓe ɓe ɗo laara tamattu ma wala nder none hijju, sey paddaɗo tan. Amma Abu Musa al-Ash'ari, hanko o wari ha Annabi sallallahu alaihi wasallam nder Hajjatul Wada'i. Nde o warani o yotti, ayi o ɗonno Yaman, leddi fombina. Nde o wari o yotti, sey Annabi sallallahu alaihi wasallam ƴami mo, wi mo, "A harminake na?" O wi o harmini, be ko Annabijo harmini. To haɗɗo kañum ɗo fikku ɗuɗɗum wurti ha les man. Ayi woɓɓe mbi Annabijo ifradu harminiri, woɓɓe bo ha jotta yehi dow Annabijo qiranu waɗi. Donc Abu Musa al-Ash'ari sey o wolwi kalimawol ɗo, nden hanko Abu Musa al-Ash'ari bo tamattu. Annabijo ƴami mo, "A woodi hadiya na?" O wi o wala hadiya. Annabijo wi mo, "To, nden ka sey a datta, a suuma." Sey o datti. Ayi hanko o hijjiri tamattu. To, nden ko filla Annabijo bo, woɓɓe ɗon mbi'a ifradu o hijjiri, woɓɓe ɗon mbi'a qiranu o hijjiri. To sey laati hanko Abu Musa al-Ash'ari, sey o ɗo danni masaba maako, be ɗuɗɗum nder sahaba en fuu, tamattu ɗon nder none hijju. A wawan a wara a yotta toyɗi ko ɗum lebbi hijju man on. Ko nder Zulhijja man dari, to ni yawmu tarwiya waɗay, a wari a yotti, to a waɗan tamattu maɗa. Mana a hijjan, a waɗan umra a timmina, sey a lora a dakto, to a dakti, sey to yawmu tarwiya wari, sey a lora a wurta yaasi Makka, a lora a harmino, a lorta. To Sayyidina Umar bo, o ɗo wi'a ɗum waɗatake sam, nder man Sayyidina Usmanu, hanko o harmini tamattu sam, ɗon nder ko ɓe bollata bolle ɓaawo maako zamanu fitina. Ɓe ɗon mbi'a nda hunde nde Annabijo danni nde, nden hanko bo o wari o harmini nde. Ha nder man goɗɗo feere yehi tawi mo, o ayi nde o hijji, nder kijjoji o hijji, woodi sha'airuji ɗuɗɗi o canji. Kanko Sayyidina Usmanu, goɗɗo nder sahaba en wari tawi mo, nder maɓɓe Abdullah ibn Umar, wari tawi mo, hoolani mo, wi mo, "E no waɗi a watta kaza be kaza be kaza? Nda no Annabijo waɗi, nda no Sheikhani bo waɗi, mana nda no Sayyidina Abubakar waɗi, nda no Sayyidina Umar waɗi, ɓe pat ɓe tokki ko Annabijo, amma an a wangini feere." O wi hanko dow fikku maako o yahata, o Amirul Mu'minina on. Annabijo sallallahu alaihi wasallama, ellaaji ko waɗi o waɗi no man ɗi ɓamti. Kanko bo nde o yi ellaaji ɓamti, o tawi o hillun fi amri, kanjum waɗi o waɗi no o warata maako. Nder man, ayi hanko o harmini tamattu, bana Sayyidina Umar fu yiɗa tamattu. Ɓe tongay kalima on, ngol o harmini hijjore tamattu ka, amma o yiɗa. To nden masabaji sendindiri kadi, hijjore ndere ɓuri, woɓɓe mbi ifradu ɓuri, woɓɓe mbi qiranu ɓuri, amma ni tamattu ha daraja tataɓa wari ha nder hijju, ngam dalila konnguli sahaba en Annabijo sallallahu alaihi wasallam. To ayare nde wari nde ɗo yecci en, "Faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi." To ni goɗɗo waɗi tamattu be nanta umra maako, ilal hajji ɗo, mana ilal qabili, ha mawri. Mana o wari, o faddama, nden o wari o tawi nyalɗe hijju sali, to sey o waɗa tamattu, sey o datto, sey o jooɗa o reena, ha nanta mawri wara, nyalɗe hijju wara. To nyalɗe hijju wari, nden o lora o harminana hijjore, o hijja. To nden, to o waɗi non non, to o dattake, Jawmiraawo wi, "Famastaysara min al hadi." To ko hoyani mo fu nder hadiya, hadiya bo nane en wi ko shatu, mbala ko mbewa, ko kuma nagge ko ngeenoba. Ko hoyani ma fu, famastaysara min al hadi. Nden Jawmiraawo wi, "Faman lam yajid fa siyamu salasati ayyamin fil hajji wa sab'atin idha raja'tum." To ha o heɓay, to goɗɗo heɓay, sey o suuma nyalɗe tati ha nanta hijju. Mana o suuma nyalɗe tati ha nanta Makka wakkatiyel man. Amma banda nyalɗe ceeli. Ɗe je non woni nyalɗe ceeli, kanjum woni ayyamu tashriqi. Kanjum on Nyande julde be nyalɗe ɗiɗi ɓaawo julde. To non o suuma nyalɗe tati, ɓaawo nyalɗe tati ɗo, sey to o warti haa maako, wa sab'atin idha raja'tum. Sey to o warti haa maako, haa wuro maako, sey o suuma nyalɗe jeeɗiɗi luttuɗe. Jawmiraawo wi, "Tilka ashratun kamila." Ɗeya ton, nyalɗe tati be jeeɗiɗi ɗo, to a hawti, hawti nyalɗe 10. Haɗɗo nder moodiɓɓe tafsir ɓe wi, Jawmiraawo suɓani yimɓe haɗɗo ni adaduuji ɗiɗi ɓurɗi marugo barka haa nder adaduuji. Adadu tati, kanjum ɓuri marugo barka, ko adadu jeeɗiɗi ɓuri marugo barka. Sey Jawmiraawo senditi, o waɗi a suuma tati haa Makka, a warta saare ma bo a suuma jeeɗiɗi. Tilka ashratun kamila. Dhalika liman lam yakun ahluhu hadiri al-masjid al-haram. Jawmiraawo wi, bolwa ɗum ɗo. Fa ɗum laatan liman on lam yakun ahluhu hadiri al-masjid al-haram. Mana goɗɗo o wala nder yimɓe huru. Mana na nder yimɓe wuro Makka ba. Kamɓe wuro Makka, yimɓe wuro Makka, ɓe ngatta tamattu'u. Ijjoro tamattu'u daga nayi ɓe, ɗo kam haa masabaaji fu yehi dow maajum. Ɗo wolwanama yimɓe yaasi Makka. To haa nanta, toy on ahluhu hadiri al-masjid al-haram ɗo, to sey laati moodiɓɓe waɗi komnguli feere feere. Moodiɓɓe waɗi komnguli feere feere. Nder komnguli man, woɓɓe feere wi, ko on wonte yimɓe Makka? Woɓɓe sey wi, a'a, yimɓe haram tan. Woɓɓe wi, a'a, yimɓe Arafa, be warugo haa nanta ko heedi be nanta wuro Makka. Nder maɓɓe Ata ibn Abi Rabahin, o wi, a'a, yimɓe wi'eteeɓe ɗum ahlu hadiri al-masjid al-harami, kamɓe on yimɓe, sey o hoosi alkiblaaji ɗo ɗi nayi fu, o wurtini ɗi. Kanjum on o wi diga Marru Zahrayni haa nanta yahugo, o taari wuro Makka man pat, o hoosi geɓe nayi fu, o wurtini haa yahugo Sal'u. O lori o hoosi fuɗirle haa motirle, o hoosi diga woyla haa fombina, o hawti ɗiɗi fuu maaji, o wi ɗo on ahluhu hadiri al-masjid al-haram. O wi wonɓe haa nokkuure ɗo, hamɓe on wonte ɗum yimɓe Makka, hamɓe on woni hamɓe ɓe ngatta tamattu'u, ɓe ngatta hijjoore nde tamattu'u. Jawmiraawo wi, "Wattaqullaha, hule Allah. Wa'lamu, annde, anna Allaha, anndu Jawmiraawo, shadidul iqabi, o saatowo ngaɗaajo." Na'am. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وتزودوا فإن خير زاد التقوى، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير زاد التقوى، فاتقون يا أولي الألباب. Jawmiraawo wi, alhajju, hijju, ashhurun, ɗum lebbi on, ma'lumatin, anndaɗum, anndaɗi. Faman farada fihinna alhajja, ko moye farliɗini hijju haa dow hoore muɗum, ko kuma harminani hijju, wala rafasa, wala yaɓre, ko moɓodal, wala fusuka, wala fasikare, ko geddal, wala jidala, wala jokkirgol, fil hajji, haa nanta hijju. Wa ma taf'alu, kala ko on huwi, min khairin, ibgo e khairu fu, ya'lamu Allahu, Jawmiraawo ɗo anndi ɗum. Wa tazawwadu, ngaɗe jooɓaari, fa inna khayra zadi, anndu ɓurɗum jooɓaari kam, attaqwa, kulol Allah. Fattaquni, hule am, ya ulil albabi, ya onon jam'en hakkiilooji. Ayare ɗo, kayre ma nde ɗo timmitina deydey ko en molwi naane. Amma ayare ɗo nde ɗo mari sila be ayare nde en timmini. Ayi Jawmiraawo ɗo wolla haala manasikul hajji be sha'airul hajji, sey o wi, "Fattaqullaha wa'lamu anna Allaha shadidul iqabi." Hule Allah, amma annde Jawmiraawo o saatayan ngaɗa. To ko waɗi Jawmiraawo timminiri ayare man be nanta inzaru, ngam ɗo hokka en habaru ayare waɗugo ɗo, waroore ɗo nde haɗoore on. Nde haɗan en aybeeji feere, kanjum waɗi Joomiraawo arti holli en fa o saata yangadaajo. O wi, "Alhajju ashhurun ma'lumat." Hijju ɗo ɗum lebbi on anndaɗi. Haa lebbi anndaɗi ɗo en mbolino ka keenya. Ayi, ɗum ragare Zulqida. Ko kuma hamɓe, en mbino edde ko Islam, ayi, ɓe ɗo naftirano, ɓe ɗo hijjano nder lewru Zulqida. Sanadi nasi'atu ɗum ɓe ngaɗanno. To nden haɗɗo, ɗum lebbi on anndaɗi lebbi hijjuɗo. Kanjum woni lebbi hurmadinkeejo ɗo. Zulqida, Zulhijja, be nanta Muharram. To haa timmudugo Zulhijja, o e feere wi'a, ɓaawo nyalɗe ceeli ɗo ni, nyalɗe hijju timmi, o e wi'a haa lewru man ndu timmida. To alhajju ashhurun ma'lumat, ɗum wakkati non annda ɗum, ko waɗi Joomiraawo wi ashhurun ma'lumat, ngam ɗo famna en fa ɗum wakkatiyel seɗɗa. Goɗɗo waawan tonga yonki muɗum, o haɗa yonki maako aybeeji garooji ɗo. Wa man farada fihinna alhajja, ay to goɗɗo farliɗini hijju haa nder lebbi ɗiɗo ɗo, fala rafasa, wala yaɓre, mana o waranta ko iyalu maako. Kalimon rafasu, en bollino ka haa haala suuma, "Uhilla lakum laylatu siyami rafasu ila nisaikum." Amma haɗɗo woɓɓe moodiɓɓe tafsiru ɓe njehi ɓe mbi, "A'a, kuugal man on nufete haa nokkuure ɗo." Woɓɓe bo sattini ɓe mbi, "A'a, bolle ko yarata irum man." Sey woɓɓe mbiyata, "A'a, bolle ka hiitata ko haɗɗo." Ngam Abdullahi ibn Abbas, o ɗo harmini, nden o ɗo yima gimi ɗi ngazalu. O ɗo wondi be nanta Ikrimatu nder fukaraaɓe maako. Wiyata mo, "A ɗo harmini nden a ɗo waɗa rafasu." O wi, "A'a, a rafasu kam kuugal man nufete. Na way bolle man ba." To haɗɗo fala rafasa, wala fusuka. Nonnon kala huunde nde laatani geddal fuu haa nder man, woɓɓe mbiyata to goɗɗo fiɗa ndabbawa, to mbara ndabba nder hillu, to o ɗo harmini. Ayi, kanka bo en tammi en tawon ka haa yeeso to, "Uhilla lakum da'amul bahri." Saydul bahri. Saydul bahri. En tammi en tawon ka totton. Ko kala ko nandi irin man ɗum wi'ete ɗum geddal pat, en yononi fusuku haɗɗo. En mballino haala maaka diga haa nyalɗe ko saali ɗo en passirino kam. Nden wala jidala, wala jokkirgol bo. To jokkirgol, kanjum on wolde nde a woldata be goɗɗo haa a yaha a tikkina mo. To sey woɓɓe moodiɓɓe ɓe mbiyata, "A'a, banda to ɗum laarani manasikul hajji, ko kuma banda to ɗum laarani diina." Ngam to ɗum laarani diina, ɗum wi'ataake ɗum jokkirgol, kanjum ɗum wi'ata ɗum muzakara on, ko kuma pampamtiral on hakkunde moodiɓɓe, ngam dalila Zamakhshari, Jarullahi. Nde o wallifi deftere maako Kashafu, o ɗo harmini ɗum wakkatiyel hijju, sey o hoosi nde o wari o wallini haa suudu Kaaba, o wi moodiɓɓe tiima nde wara ɓe kujjotira. Moodiɓɓe tiima nde wara ɓe kujjotira, o ɗo harmini bo. Ana ɗume wara ɓe njokkindira, to ko o wi haa deftere ɗo na goonga ba. Sey nder moodiɓɓe goɗɗo wari tawi mo, sey wiyata mo, "A'a, min ka na haala deftere ma waddi yam ba. Mi wari mi yiɗi no a fassirta ayare ɗo, "Alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna alhajja, fala rafasa, wala fusuqa, wala jidala fil hajji" ɗo. Wala jidala ɗo ka no a fassiri ɗum haa deftere ma man. Ɓe wi Zamakhshari sey hippiti, sey hippi. O sali jaabugo mo ko ɗume. Nden o nyobbi deftere maako man o hoori. To banni, kanjum woɓɓe moodiɓɓe wi'a banda jokkirgol haɗangol ɗo, yimɓe waɗa ka yeddindirgo shani duniya haa ɓerɗe maɓɓe metta ɓe ɗo karmini, kanjum on haɗa haɗɗo ni. Fala rafasa, wala fusuqa, wala jidala fil hajji. Wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Kala huunde nde on huwata nde khairu fuu, Allah ɗo anndi nde. Nden, mana ko on huwata kuugal ngal khairu, Allah ɗo anndi ngal. Kanjum waɗi o haɗi on aybeeji ɗiɗo ɗo. Taa on ngaɗa ɗi. Laata to on harmini ɗo, on harmini on fuu muɗum. Ko da yake jeyaaɓe Allah hamɓe, ɓe ɗo mari ngarɗe maɓɓe musamman haa nanta hijju. Na bana enen en yi'irta hijju, ɓe yi'irta hijju ba. Kamɓe to ɓe ngari hijjugo, deydey diga hoosugo Hurum man ɗo, na wai a'a, bana a goɗɗo wi'a o harminani hoore maako hijjoore ba. A'a, hanko ha o harmini ɗo, o harmini kuujeji ɗuɗɗi, bana o harmini kala ko luuti Allah pat ha nanta ibada maako. Nonnon to o wari, o ɗo waɗa ɗawafu maako, o fuɗɗi labbaika ɗo. To o wari waɗugo labbaika ɗo, na irin talbiya enen je en watta, "Labbaik Allahumma labbaik" ba. A'a, hanko o ɗo waɗa talbiya je Jawmiraawo ƴoonino mo, jotta o ɗo loota Allah man. Mana o ɗon nder, o waɗi istingraqu nder shuhudu. O yi'ata huunde feere ma, o arti o harminani takle fuu muɗum, nden jotta o ɗo loota Allah on. To o wari o ɗo waɗa ɗawafu ɗo bo, to an kani dow banni hijju maɓɓe hamɓe jeyaaɓe Allah woni, na wai ba en laarirta ɗo. Kanjum waɗi hamɓe, to a nasti nder balle maɓɓe, a laari no ɓe tindirta hijju, sey a tawa ɗum ɗo waɗi mughayara be nanta faamu fuqaha'u. Ko da yake ɗum sottay dow aslu no fuqaha'u walliniri, amma bo hamɓe ɓe ɗo mari bu'du ru'yati, be bu'du nazari, be istingraqu ha nanta ibada, sali deydey no moodiɓɓe shari'a tongiri hoore muɗum. To kanjum Jawmiraawo wi, "Wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah." Ko on huwata je khairu fu, Allah ɗo andi ɗum. Ngam may ta ɓatte kuujeji kaɗaaɗi ɗo. Wa tazawwadu. Ngaɗe njoɓaari. Woodi ko waɗi aaya ɗo bo jippi. Woɓɓe mbi, woodi yimɓe Yaman ɗon hamɓe, ɓe ɗo wi'a ɓe ɗalasu. Kamɓe sey goɗɗo wi'a, "Hikka mi hijjan hijjoore ɗalasu." Ɗume woni hijjoore nde ɗalasu? Mana hanko o waɗata njoɓaari, o dillan tan. O wi Allah mo o hijjinta may ni nyamnan mo. Allah mo o hijjinta ɗo nyamnan mo. Sey ɓe umma ɓe njaha hijju, ɓe ngala ko ɗume. Ɓe waɗa ka baraago, ɓe ngarta kallu ha dow woɓɓe, ko da yake hamɓe Araɓɓe. Al'aada maɓɓe naane, no ɓe jogiri hijju. Sikaya, be nanta rifada. Kamɓe, Bani Hashim en andi, hamɓe on jogi ɗi. Sikaya, nden ɓiɓɓe Qusayyu, Bani Abdu Manaf, hamɓe on jogi rifada. Mana ko hijjoɓe nyamata ha nyalɗe hijju pat, yimɓe Makka on. En andi kudda Hashim ibn Abdu Manaf lolluka. To hijju ɓadi o waɗan kudda, sey o mofta o vi'a Araɓɓe pat ɓe wadda ceede. Amma ɓe ngadda min khalisi amwalihim, ceede je njibdu nastay ha nder maaje, ceede laɓɗe, ngam hoɓɓe Allah ɗo wara ɓe nyamna ɓe be man. To a wari ko be njoɓaari ma a mematako. Yimɓe Makka hamɓe nyamnete, hamɓe bo yarnete. Ay ndiyam caɗɗum ha wuro Makka wakkatiyel man. Hamɓe on yarnete, ha nanta a timmina hijju maɗa. To sey laati woɓɓe feere nder Araɓɓe, ɓe ɗo mari al'ada maɓɓe, hamɓe ɓe ɗo wi'a, ɓe njahan hijjoore ɗalasu, ɓe jogata njoɓaari. Sey ɓe umma ɓe wara, sey a tawa ragare majum ɓe ngarti kallu on ha dow woɓɓe feere, a tawa woɓɓe feere on eftata dongal maɓɓe. Yahoɓe hijju ɗe cen irin majum, ko njoɓaari goɗɗo to timmi ha Makka, a yima cungulla, a yi'an no o wartata. To kanjum waɗi sey Jawmiraawo wi'ata, "Wa tazawwadu", joge njoɓaari. To enen ha meɗen, hijjoore ma nde masaba Maliki, hijjoore wajibatako, sey to a ɗo mari njoɓaari. To a ɗo mari njoɓaari, en mbolino kadi ga nyalɗe saliɗe. Sey to njoɓaari ma ɗon ko he'ete, yaare wartire. En mbi, moodiɓɓe waɗi qawlu ha ɗume, ha ko a accanta saare maɗa. Amma dole a mara njoɓaari ko hosete yaare Makka, wartira maɗa ha maɗa, nden ta hijjoore wajibi dow maɗa. To ha ɗo, wa tazawwadu jonne. Amma fa inna khayra zadi, njoɓaari ɗo kam ko nufete ha ɗo, njoɓaari je a jogata ko hosete yara ma hijju, a yaha waɗa hijjoore maɗa be karama, a jinnoraaki, a wartay kallugo goɗɗo a warta. Amma Jawmiraawo wi, "Fa inna khayra zadi taqwa." Amma fa ɓurɗum njoɓaari kam kulol Allah. Kanjum woni njoɓaari ɓurdundi. Mana diga ummugo hijju maɗa, a nufa Allah. Haɗɗo, ɓe mbi ko waɗi Jawmiraawo wi, "Fa inna khayra zadi taqwa", sey ɓe mbi, a'a, hamɓe Araɓɓe ɓe ɗo hijja, amma hijjoore maɓɓe dow agraduji on, ko dow teddungo labbi maɓɓe on, ko dow, a'a, yaalirgo mawsimu tan on. Amma an, muminijo, to a hijjan, njooɓa kulol Allah, haɓɓu anniya jippingo farilla. A yaha dow majum. To ha a jippinno farilla ma bo, a haɓɓa anniya hijjoore nde naafila. Jawmiraawo wi, "Fattaquni, hule yam, ya ulil albabi, ya onon jam'en hakkiloji." O haɗo lubbu, o nufete be lubbu, ɗum hakkilo on. Amma hakkilo nuɗingo, ngam kalimawol lubbu hoosama diga ɗume? Diga ngeeƴu, lubabu hunde, a yi hunde ɗo mara koɓe muɗum, Nden ɗo mara ngeeƴu muɗum, nden ngeeƴu ma ɗo mara ngeeƴu muɗum ha nder, mana leggal, koɓe maagal, woni qishru maagal. Nden to a itti koɓe ɗo, a timmini, a yahan a yotta ngeeƴu maagal. Nden to a itti ngeeƴol may, ha nder may to a tawan tarde ɗo ma woodi ngeeƴu, kanjum on woni ngaayatu ha leggal, mana be man leggal yeeɗirta. To kanjum waɗi Jawmiraawo, ha o wolwani ulul albaabi fu, o ɗo wolwana jam'en hakkiilo, amma marɓe hakkiilooji luɗiɗi, waayo faamooɓe kuujeeji luɗiɗi, e na marɓe hakkiilo fu waawata faamugo ba. Kanjum waɗi o wi, "Fattaquni ya ulul albab." Naam. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم. فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله، وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، وإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واشكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. Jawmiraawo wi, "Laysa alaykum junahun," gacce walaa dow mooɗon, "an tabtagu," no on ɗaɓɓita, "fadlan," moƴƴere, "min rabbikum," diga joomi on. "Fa idha afadtum," to on ngarti, "min arafatin," daga to Arfa, "fazkurullaha," inne Allah, "indal mash'aril haram," ha mash'arul harami, kanjum woni Muzdalifa. "Wazkuruhu," inne mo, "kama hadakum," bana no o handitiri on. "Wa in kuntum," ko da yake on laatake no, "min qablihi," yeeso ɗum majum, "lamina dallin," on ɗon nder majjuɓe. Nden joomi aaya ɗo, nde ɗo wari, nde ɗo ɓedda wangitingo en sha'airul hajji. Joomi wi, "Falaysa alaykum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum." Hamɓe Arabɓe, ɓe laatake no to wakkatiyel hijju wari, ɓe ɗo harminana ko'e maɓɓe ko ɗume, hatta filu. En andi Nabi ngara ɗon no wi'a en, "Hayyaka rabbi fa inni la yahillu lana," lawol lisai, "fa innal bay'a qad zarima," ko. Kamɓe to hijju wari, nyalɗe hijju wari, ɓe ɗo waɗa taharruju be filu, mana filu ma haramu. To non sey wari wafotiri nyalɗe hijjugo, ɗum lebbi hijju ɗo, kanjum woni lebbi hurmadinkeji ɗi kaɓe wala ha muɗum. Ba en bolli ka nyande, sey laati luuɓe maɓɓe pat ma ɗum nder lebbi hurum man waɗata. En mbi ɓe ɗo marno luuɓe tati mawɗe, luumo Ukaza, be luumo Zulmazaji, be nanta luumo Zulmijnati. To en bolli ka nyande to kombi Zulhijja ɓe ngaɗata. Ko de ko ɓe njahi dow riwaya maɓɓe, ɓe mbi 20re lewru, woɓɓe feere wi luumo Ukaza ɗo fuɗɗa diga 1re Zulqida ha yahugo 20 muɗum. To timmi 20, nden luumo Zulmazaji bo fuɗɗa diga 20 man ha yaha yawmu tarwiyati. Nden ɓe dilla hijju, to ɓe yehi ɓe hijji ɓe timmini, nden ɓe hoota Zulmijna. Banni, ay batat salasa layalin summa wahidatin bi Zulmajazi tura'i mawsiman ziyama ko? Yawwa, manzilan ziyama. Batat salasa layalin summa wahidatin bi Zulmajazi tura'i manzilan ziyama. Ay, luumo Zulmajazi ɗum luumo maɓɓe on. Amma ɗume? Ay, min qawli hirmiyatin qalat wa qad za'anu, hal fi mukhiffikum man yashtari al-udma? Fa qultu laha ya tata labbatiha, la ya'dimannaki inna al-bay'a qad zarima. Hamɓe, ha maɓɓe to wakkati ɓe harmi woni hijjuri to filu ma waɗatake. To sey laati ɓe ɗo ngaɗa taharruju be man. Ayi sahaba en Annabi sallallahu alaihi wasallam, en ɗon mbolla ko ndey, wala meerejo nder maɓɓe hamɓe sahaba en. Wala meere en, ko filoowo, ko remoowo, ko mojo ko sukli. Ɓe ɗo yiɗi yahugo hijju, amma bo ɓe yiɗi ɓe suklina pilu maɓɓe. Sey ɓe ɗo ngaɗa taharruju, ngam ɓe andi al'ada Arabɓe. Hamɓe wakkatiyel man filu wala. To nden, to goɗɗo ɓeeti filu bo, o waɗi aybe, sey ɗum laata ɗum shi'aru on, deenol on ha dow maako, o fili ha nanta lebbi man. Kanjum waɗi ngaliban ɓe hawtan ha luumo Ukaza, Ɗum wakkati filu on, amma sey ɓe ɗo suklini be nanta inshadul ash'ari, be tanafuru, ɗum en mbolwi haala man, e ko nandi e majum, kanjum tan ɓe suklanta ha nyalɗe man. Filuji maɓɓe warti ɗon ɗum hamish on, kanjum Jawmiraawo sey wiyata, "Laysa alaykum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum." Gacce wala dow moɗon, onon mumini en, no on ɗaɓɓita jawdi. Fadlu haɗɗo ɗum jawdi on. "An tabtaghu fadlan min rabbikum." Gacce wala dow moɗon. Wa dillan hijju, a wawan a fiɗa piɓel maɗa. A yaha, aɗo harmini hatta ma bo, aɗon nyalɗe hijju maɗa, hatta ma sorugo soda maɗa. Hatta ma a soda. En andi haɗɗo ni, yimɓe ɗon ɗuɗɓe nder meɗen, nder yimɓeji meɗen yahoɓe umra, fu ngaliban, woɓɓe feere ɗo yara kare filu on. Woɗɓe en andi jotta yimɓe wuro ɗo ɗon, kamɓe kugal maɓɓe ɗume, yarugo goro. Ɓe yarata, ngam gorere wore ha Makka, to a hosi fufu tati ko nayi a yari, a heɓi a yahi sori ɗum ha Makka, wakkati en umra ko wakkati hijju ni, to a heɓi ceede ko lornate mawru, ngam gorere wore haɗɗo a sodata naira 50 ɗo, to ha Makka to hakkile sey a soda nde 2000 ko 3000. To sey warta woɓɓe meɗen, a yi yimɓe meɗen ɗan kasuwa en meɗen, ɓe ɗo mari ƴoyre, sey a tawa nde haɓe haɗete jogugo fufu, sey goɗɗo o haɓɓa fibre maako, o hokka oɗo ɗo goro 20, o hokka oɗo ma goro 20, o hokka oɗo ɗo ma goro 20. Ha o heɓi yimɓe 100 fu, to o hawti goro maako noy, o hawti goro kusan fufuji maako ɗuɗɗi. To o yotti Makka ni, sey o tokka o jaɓita ɗiɗi fu maaji o hawta, nden o kasa goro maako, o waɗa ka sorugo. To a yi woɓɓe ɗo yara kareji goɗɗi feere fu, yaha fila. Na ɗum aybe ba. "Laysa alaykum junahun an tabtaghu min fadlan min rabbikum." Ngam hamɓe sahaba en Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɓe mbi wala merejo nder maɓɓe ɗo jooɗi, ɗo reeni, sey to Allah waddi. A'a, ko filowo, ko remowo, ko durowo, banni sahaba en Annabi sallallahu alaihi wasallam e woni. O kanjum Jawmiraawo nde wari wollango ɓe haɗɗo, ɓe ɗo ngaɗa taharruji ɓe haala filu. Noy jotta ka ɓe horminanto, ɓe harminanan umra ko hijju, nden filu bo wari. Kanjum on, "Laysa alaykum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum." Wala gacce dow moɗon. Yehi ɗaɓɓite jawdi. Hatta on, on ɗo harminani to filu wari, on ngaɗa filu moɗon. Nden Jawmiraawo wi, "Fa idha afadtum min Arafatin." To on ngarti daga to Arafa. Ɗum kalimol Arafa, jotta haɗɗo on wari. Ɗume on wiyete Arafa? Ayi, ɗum nokkure on ha yaasi wuro Makka. Ɓe ɗo ƴona nde Arafa, Arafatu be tasakere, ɓe ɗo ƴona nde Arafatu. Mana hawtorde waadiji on, waadiyol on ɓe wiyata waadi Arafa ɗo. Ɗum nokkure on, ayi, tarihiyan ɓe ɗo mbiya totton Annabi Adam fotti be nanta Hawwa'u ko Allah jippini Annabi Adam ha Sri Lanka, ha hosere Sarandiba, jotta fu alama kosngal maako ɗon, ɓe ɗo yara ziyara nokkure man. Nden Hawwa'u bo, woɓɓe mbi o jippi ha Jidda, amma nde en tokki tariki en tawi ko saahi ha Ethiopia o jippi, ha Addis Ababa. Nden o tokki dow ƴolde Madiku Sawis ɗo. O tokki totton, o wari o warti ha nanta Mina. Nden Annabi Adam ɗo ewa mbeelu maako, ayi Allah jippini ɓe tagdi mawndi, en ɗon mbolwa darnde maɓɓe. To naange wuyi, oɗo sey to yi mbeelu oɗo ɗo. Oɗon, o sawi yaadu kilomètre 2000. O ma to naange wuuri sey to yi mbeelu oɗo ɗo. Sey ko moye hefta wane ɗo ha kaza. Nden ko moye ɗo tokki mbeelu bandum. Ɓe ngari, ɓe ngari, ɓe ngari ha ɓe fotti ha toy, ha nokkure Arafa. Kanjum woni inde Arafa, ɗum alamore on. Ay nokkure nde Arafa Adamu Hawwa'u, Annabi Adam fotti be Hawwa'u totton. Ay ba ɓe yeccata en, sey ɓe mbi hanko Annabi Adam be Hawwa'u nde ɓe fotti, o laari Hawwa'u, Hawwa'u hefti mo, sey cemtuɗum nangi Hawwa'u, Hawwa'u sey wayliti ɗo dilla, sey lori dilli, Annabi Adam sey takki mo, sey ɓe njehi ɓe kawti, ɓe waali ha Musdalifa. To sey ɗum laati ɗum sha'airun nder sha'iraji hijju. Kanjum inde Arafa sey waɗa ha nokkure ɗo. Kanjum Jawmiraawo wi, "Fa iza afaftum min Arafatin." To on ngarti daga to Arafa, ayi, haɗɗo ɗon ɗon matingo en tawaful ifada. Yawmu tarwiya a wurtan, on pat moɗon on yahan kawta Arafa. To on dari Arafa, on hawtan jam'u zuura be asira, on sala on yahan wala Musdalifa. To on waali Musdalifa, to weeti fajiri on fiɗan jamratul Aqaba. To ɗo ɗon on wartata, on waɗa tawaful ifada, summa afidu. Nden to on waɗi tawaful ifada, ɗo ɗon on lorta Mina, on yaha on dakto, kadi on ngara, on ngaɗa nyalɗe ceeli moɗon. To haɗo Jawmiraawo wi, "Fa idha afaftum min Arafatin fadhkurullaha inda al-mash'aril haram." Inne Allah ha nanta nokkure wi'etende Mash'arul Haram, kanjum woni Musdalifa. Musdalifa, Ayi ɗo ma ɗum hooseere, ɗum pat ɗum dirtorde kooseeje on, ɗum pat ɗum kocci on pamaron, pamaron, taari hakkunde. Wano men wi wuro Makka, ɗum Jabalu Abi Qubaysin be Jabalu Quwayqi'ana. Ɗum kooseeje ɗiɗi mawɗe, kanjum on taari wuro man. To amma woodi kocci on, kocci on ɗon dirtorde bana waadiyol Arafa ɗo, ayi diga Masjidu Namira, ɗo dilli haa nanta be Jabalu Jubayli, kooseyel ngel Arafa man, haa Nabiyo sallallahu alaihi wasallam dari. Min ayi o warti haa Masjidu Namira, to tonon o juuli, o waɗi jam'u zuura be asira. Ayi haa Arafa ɗo woodi nokkuure nde Annabiijo darata. Annabiijo dari haa nokkuure man, ɗoɗɗon on o waɗi khutba maako, lolluka anndaaka, khutba nyande Arafa. Ayi ɗoɗɗon on o timminiri sha'airul hajji fuu muuɗum. Ayi totton on aayaare, "Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina." Ɗoɗɗon on waɗi. To nokkuure Arafa, sey nde laati nokkuure on nde ɗo mari irtibaɗu be nanta shaaniji diina fuu. En ɗo anndi aayaare nden tan mi fassirgo. "Wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Aw taqulu innama ashraka aba'una min qablu wa kunna zurriyatan min ba'di afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilin." Haa Suratul A'raf to, en tawan haa to on Jawmiraawo moftino ɓiɓɓe Aadama fuu haa nokkuure Arafa man on. Nden kala kuujeeji killiɗiniiɗi haa diina pat haa nokkuure Arafa man, totton ɗum jooɗiri taarihiyan. Nde laati ɗum nokkuure Arafa, ɗum nokkuure nde kayruuji mawɗi pat timmidi haa totton, fuɗɗoode duniyaaru haa ragare maaru. To sey Jawmiraawo wi, "Fa iza afadtum min Arafatin fazkurullaha inda al-mash'aril harami wazkuruhu kama hadakum." Inne Allah ba Allah handitiri on. Ɗum waɗi Jawmiraawo wi bana no Allah handitiri on haa ɗo, ay hamɓe jahiliya ɓe ɗo ngaɗa hijju. Na ɓe wala hijja ba. Ɓe pat ɓe ɗo hijja. Ɓe ɗon ma sattini nder maɓɓe. Won waɗooɓe humus ɓe mboli haala muɗum balaaɗe saliɗe. Kamɓe ɓe ɓuri sattingo dow sha'airul hajji ma. To amma ɗume, ɗum pat majum ɓe ɗo waɗira ɗum ɗume nder majjere. Kanjum on Annabi, Jawmiraawo wi to Annabi sallallahu alaihi wasallam be mu'mini en, to haa ɓe warti diga Arafa ɗo, to ɓe waɗa ka innugo Allah, ɓe waɗa ka sennugo Allah. Nden haɗɗo, fazkurullaha, ɗum ɗo famna en tora Allah fuu, ɗum nokkuure torugo Allah on. Ngam laataaki nyalɗe man ɗum nyalɗe jawaabu, nokkuuje man ɗum nokkuuje jawaabu, nden wakkatiiji man ɗum wakkatiiji jawaabu. Inna Allah, tora mo, waskuru woɓɓe je tornde Allah, waskuru kama hadakum, wa in kuntum, ko da on laatake min qabli yeeso, min ad-dallina, on ɗon nder majjuɓe. Na'am. Summa afidu min haythu afada. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. Jawmiraawo wi, "Summa afidu," nden yahe, "min haythu afada annasu," ko kawte, "min haythu afada annasu," haa nokkuure nde yimɓe hawti. "Wastaghfirullah," ɗaɓɓitire Allah farwe. "Inna Allaha," anndu Jawmiraawo, "ghafurun," o yaafotooɗo, "rahimun," o kinnotooɗo. To haɗɗo kamɓe nder Arabɓe, Qurayshu ɓe en mbino waɗooɓe humsu, sattinooɓe. Hadiisol ɗo ngol fillaama diga Abi Najihin, Ibnu Jarir Tabari waddi ka nder tafsiruure muuɗum. O wi'ata kamɓe Arabɓe, ɓe laatakeno ɓe ɗo yi'a, kamɓe ɗo, ɓe ɗo teddini, ɓe ɗo nder hurum Allah. Nden ɓe ɗo teddini hurum Allah. Nden yimɓeji daayiɗum diga lesɗe waran, hamɓe ɓe wara ɓe teddina hurum. Nden ɓe wara ɓe ɗo teddina sha'iraaji feere ɓura sha'iraaji ɗo, ngam may hamɓe to yimɓe dilli Arafa, hamɓe sey ɓe dilla Muzdalifa. Qurayshu, be nanta Kinanata, be ɓe nasti nder hilfu ma irum Saqifu, e ko nandi e maɓɓe, waɗooɓe humsu sattinooɓe, haa nanta sha'irul hajji ɓe newtoy haala muɗum, nyalɗe caliɗe, kanjum on hamɓe sey ɓe yahata Arafa ma. Woɓɓe sey jooɗa ci'e muɗum haa Makka, woɓɓe bo to ummi sey dilla Muzdalifa, ɓe mbi'a wala no watta yimɓe fuu yaha haa to, minin bo min njaha. Maana ɓe ɗo laara bana to nden ka ɓe foondi ko'e maɓɓe, ay hamɓe ɓe yimɓe haramu on. Nden hamɓe ɗo dow maɓɓe on ko ɗume jippi. To nden ko ɓe watta ɗo, kamɓe ɗum fottani yimɓe wonɓe yaasi Makka ko daayiiɓe Makka. Hamɓe on warata waɗa, dara Arfa, yaha Mina, a'a, hamɓe ɓe ɓuri sembe maajum. Ni ɓe sigiri. Kanjum Jawmiraawo wi, "Summa afidu min haythu afada annas." Jawmiraawo sey itti ka. Wi, a'a, ɓe pat maɓɓe ɓe njaha ɓe kawta haa nokkuure yimɓe fuu hawtata. Kanjum woni Mina. Ɓe fuu maɓɓe ɓe hawta ɓe darda Arfa, ɓe ummida Arfa, ɓe ngarta Muzdalifa. Kanjum on faydu wari no hatto, "Wa idha afadtum min Arafatin." Non haɗɗo, "Summa afidu." To noy waɗi Jawmiraawo walli ngol? Nden hatto, fa idha afadtum je wartugo on. Hara ɗawaful ifada. Haɗɗo bo je ɗume? Je yahugo Arafa be Musdalifa on. Summa afidu min haythu. Pat bo kalimol man ɗume? Ɗum faydu on. To ɗume on woni faydu ha maɓɓe? Kamɓe Araɓe, kalimol faydu ngol ɗo holla ma wakkatiyel maayo heewata, ndiyam waɗa ka noy? Ndiyam waɗa ka waanjugo, ɗo rufa ko tatoy. Kanjum woni faydu ha maɓɓe. To sey laati, hamɓe Araɓe, sey ɓe ɗo ƴoona ummugo Mina, wara waɗa ɗawaful ifada, ɓe ɗo wi'a ɗum faydu. Nden wurtugo diga wuro Makka. Wurtugo diga wuro Makka, wara dilla Arafa, sey ɓe ɗo wi'a ɗum daf'u. Tadafu, ɓe ɗo julindira, ngam ɓe umman nane ma, kamɓe, ɓe ngaran ɓe kawta, to ɓe kawti ɗo, ɓe wurtataako, sey to goɗɗo hokki ɓe izini, bana al'ada Fulɓe meɗen jotta, sey to arɗo hokki lenyol. A'a, sey to goɗɗo waɗi ijaza, to ɗum laati ɗum sunna on ha maɓɓe Araɓe, ɓe pat maɓɓe ɓe ngaran ɓe kawta, ɓe yiɗi ɓe fuɗɗa sha'airul hajji, amma sey mo ardata ummi, ayi ɗum waɗi nder ɓiɓɓe Qama'atu, ha nder zurriya Qama'atu, woodi bi'eteeɗo Safwanu, laati ha maako on ɗum fuɗɗi, hanko on hokkata ijaza, o wi'a to bisimilla en dille. To wakkati o wi bisimilla en dille ɗo, sey ɗum waɗa ka argindirgo waɗɗiiɓe maɓɓe be dillooɓe maɓɓe be kosɗe fuu, to sey ɓe ɗo ƴoona ɗum tadafu'u. Difa'u, ko daf'u, to kanjum woni wurtugo wuro Makka, ɓe dilla nokkuure Arafa, diga totton ɓe sala ɓe fa'a Musdalifa ɗo. To nden ummugo Musdalifa warta, ɗon bo sey ɓe ɗo fiya faydu, ngam ɓe pat maɓɓe ɓe nyallino Arafa, ɓe yehi ɓe waali, nden ɓe loro ɓe fuu maɓɓe ɓe ngara ɓe ngara ɗawaful ifada. To ayi jama mai nga pat nga hawtino. To, ɗon bo sey ɓe mbi'an jama mai nga pat maaga nga faydi, maana nga ɗo wanja tan, ɓiɓɓe Adama tan. Goɗɗo dow goɗɗo. To ha tadafu ɗo, hamɓe ɓe ɗo yerɓindira ɓe fuu. Annabiijo sallallahu alaihi wasallam hajjatul wada'i, nde ɓe wari wurtugo sey haɗi ɓe. Wi, "A'a, innamal hajju sakinatun wa waqarun." A'a, ɓe de'ita, ɓe yehira hakkilo, hakkilo. Nden ɓe mburti banni ɓe dilli, nden Annabiijo nde ardi ɓe. Ayi ɗoɗɗon on Annabiijo holli ɓe sha'airul hajji fuu muɗum ba en mbi. Nden ɓe sali ɓe yehi Mina. Nde ɓe yehi ha Mina go, woodi hooseere ɗon wi'eteende, ha nanta Mina man ha Mash'arul Harami ɗo, ha Musdalifa. Woodi hooseere ɗon, nde Annabiijo sallallahu alaihi wasallam dari, be nanta ngeelooba maako Qaswa'u ha dow maare. Dow hooseere man, totton on hanko Annabiijo, o waɗi khutba, o wolwi deydey ko o wolwata maako, o waɗi do'a. To nden, kanjum on Jawmiraawo wi'ata, "Summa afidu min haythu afada annasu wastaghfirullaha." Ay hamɓe Araɓe, ɓe laatake no hamɓe Qurayshu ko nandi be maɓɓe, hamɓe ɓe walaa no yaha. To nde ɓe laati ɓe walaa yaha ɗo, sey nanta Annabiijo sallallahu alaihi wasallam, Jawmiraawo sey jippini aaya ɗo wi'a, "A'a, on fuu mooɗon hijjooɓe fuu mooɗon, on pat mooɗon afidu min haythu afada annas." Haɗɗo, woni ɓe sey wi'ata, ha hijju. To a yiɗi a anda maana aayaare, "Limanil mulkul yawma", yahu hijju, yahu nyande Arafa. To a yiɗi a anda moy on lamɗo dow haqiqa, a yiɗi a anda laamu Allah, yahu Arafa. A tawan lamɗo mo ɓuri laamu, be talaka mo ɓuri talakaaku, ɓe pat maɓɓe shu'usan, ghubran, uriyan. Ɓe fuu maɓɓe. A tawan walaa mo ɓornata limse, walaa mo foti huwa humere, walaa mo ko moyjo paɗe ma sey yaka tabje. Fotay foɗɗal. Walaa ko be no mangu maɗa, laamu maɗa, be ko ɗume fuu, nyande man on potan kal. On potan kal nyande man. Lamɗo be su'uluku fuu nyande man on potan kal. Ha nanta nokkuure hijju. Ha ɓe wi, totton Allah foondi ko moy be ko moy. Ay, en andi jotta, en kawtan ha juulurde. Amma to en kawti ha juulurde, a heftan lamlamɓe, no wonata feere. Be lallay juulurde ka en pat, kuugal Allah on en kawti en kuwata, en fuu moɗon bo en fotan. Amma a laaran farqu. Amma to a yahi ha hijju, wala farqu. Wala farqu ko gotel. Ko da yake jotta, bana Al Saud, wot ko ɓe canje sha'airul hajji, kanjum waɗi modi ɓe ɗo wollana ɓe. Woodi hijju ɗon je five star, je khamsu nujum ɗon. Hamɓe Arafa man ɗon, ɓe yahan Arafa man na ɓe yahata, amma ɓe ɗo wanni ɓe babe maɓɓe musamman, babe mai AC ji ɗo fiya, ko moijo ɗo jooɗi dow korowal. Nden ɓe ɗo wanni ɓe laawol, ɓe ummata diga babe man, ɓe dilla ha nanta Masjidu Namira man, ɓe yaha, ɓe ɗo wanni ɓe safuuji maɓɓe. Woodi ceede ɗe ɓe yoɓata mo ayyan, hamɓe boneeji ɗo pat ɓe yahata. Kanjum waɗi modiɓɓe feere vi'a, "A ɗo na hijju ba, ɓe waray hijju." Ngam al'ada hijju sey a torra. Ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfusi. To ni woodi miza ka a mari, to a wurti hijju haɗɗo. Woɓɓe nder modiɓɓe ɗo hokka fatawa ɗo, ko da yake woɓɓe feere vi'a ɗum ruksa on. Amma Ko fottina, to a yiɗi a anda laamu Allah, yahu Arafa. To a yahi Arafa, nyande man shugaban kasa leddi moɗon, be nanta talakajo leddi moɗon, a tawan ɓe pat limse kala gotel, ɓe ɗo yaha yaadu wooru, ɓe ɗo huwa kugal gotal, ɓe pat maɓɓe labbaika, labbaika. To haa ɓe yi mota ya, ɓe meɓi ma, a tawan be kosɗe on yimɓe dillata. Ɓe pat maɓɓe ɓe fotan ha totton. Kanjum Jawmiraawo wi, "Summa afidu min haythu afada nasu." Afada nasu ɗo, bana Ibnu Atiyat al-Andalusi o wi, a, ai diga Annabi Adam fuɗɗi darugo Arafa, be ɓikkon maako, be ummatoje ɓaawo ɗo ɗon. Nden ɓaawo maako, nden laati annabi en fuɗɗo tokka. O feere wi, "Afada nasa" haɗɗo, a, Annabi Ibrahima nufete. Naam. Annabi Ibrahima nufete. To ɗum fuu majum ni, pat majum ɗo holla en kugal ɗo, ɗum sunna on ka Allah farliɗini ha dow ɓiɓɓe Adama. Nden bo ka laati ka ɗo waɗe duga ummatoje arandeje ha warugo hande. Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Min haythu afada, wastaghfirullah," ɗaɓɓitere Allah farwe, "Inna Allah," andu Jawmiraawo, "Ghafurur Rahim," o yaafo, o kinnotoɗo. En rammiɗen haɗɗo, "Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq, nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin."